Cheikh Fouta Diallo, Alhaji Bado. لأن لا يذكر Pita إلا وهو بها، وهو مفتي ديار Pita، Alhaji Bado. وهو أيضا Fouta، يعني زي ما نقول، يعني Soti Kebo Fouta Diallo. الحمد لله، لقد زرنا بعض الأماكن هنالك، قبورا تبعد ودولتهما أيام الحرمين، وسط الحرمين الكريمين. الحمد لله، وباسم الشيخ أرحب بكم مرة أخرى بهذه المحاضرة الطيبة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. هذا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cheikh Diagne anndinii ma ko hoore mo mofti. Jara e firgol ɗum ɗon. Ɓe weltanii e jamaa on, ɓe kolli jamaa on e hoore men woni Cheikh Oumar Sylla. Kadi ɓe yewtii ɗo kadi e mawɗo men ɗo ɓe Cheikh Souleymane Dine. Ɓe yewtii ɗo e jamaa. Darsuuji muuɗum, muhaadaraaji muuɗum, fatwaaji muuɗum, yo Allah yoɓ ko ɓuri moƴƴude. Yo Allah waylu en weeɓe e diinaaji Lislaam. Eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala ko wiyan Islam maɓɓe. Noon ay, woɓɓe ko wonɓe sooto maɓɓe, woɓɓe Allah subhanahu wa ta'ala no waɗi ɓe. Aray ko waɗana en tan ko moƴƴa moƴƴa ɗo. Si ɓe gayni, aray ko Muhammad Abdallah Ba, ɗum ko tan. والله الموفق. السلام عليكم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بعث إلينا محمدا بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله وسراجا منيرا، ففتح الله به قلوبا غلفا، وأبصر به أعينا عميا، وأسمع به آذانا صما، أقام به على الخلق حجة، وأنار به المحجة، وكشف به الغمة. تركنا بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. نسأل الله جل في علاه أن يثبتنا على هذه المحجة البيضاء وأن لا نزيغ عنها. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. أصحاب الفضيلة، العلماء، المشايخ، الشباب، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tumbi sabu jokkere enɗam fii tambitagol diina makko kan e waɗugol moƴƴereeji ka suudu makko ɗo. e yeeso e tawnde ɓe karamokooɓe men ɗo e ardiiɓe ka diina e ka dawla. En yettii mo ko waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moƴƴori e men neemaaji heewuɗi. Neema ɓurɗo mawnude ko Alla neeminta jiyaaɗo makko on ko waɗugol mo julɗo feewuɗo. Mo woni julɗo feewuɗo, haray o faɗaali hay huunde. Mo faɗii ɗum, haray o heɓaali hay huunde. En yettii mo, hiɗen qirroo ko kanko woni Alla gooto reweteeɗo, o alaa ɗimmo, o alaa tokkal, o alaa nanndo, o alaa yeruujo. Hiɗen seedanoo Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nulal makko ngal ko Alla nuli mo e hoore goonga, naa faljere. O heɓiraa ɗum kadi arsike tun ko Alla e koddori e makko e yiɗugol Nelaaɗo e hoolagol mo o neliri mo. Eɗen seedo o yottino nelal ngal, o laaɓani en reedu, o rerɗini, o rentini. O noddi en fii yo rew Alla gooto. Alla hujja makko on tabiti e hoore meɗen sabu o Nelaaɗo, sabu o accaali hay huunde ko hatonjinɗon e muɗum fii yo en anndu Alla, yo en anndu moƴƴereeji ɗin ka woni si wonaa o anndini en. Yo Alla juulu e o Nelaaɗo, juula e sahaabaaɓe makko ɓen, juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Alla taw hara ko kan diina jokkuɗen, Alla tabitin en e makka, haa o ƴetten kadi e hoore kan ɗon. Allahumma amin. Haray mi jarnii, mi weltanike ɓe karamokooɓe seeniiɓe ɗo, ɓe fof maɓɓe. Mo ɓe ka iwri e embere muɗum. E ardiiɓe ɓen ɗo fuu, ka diina e ka dawla e almaamiiɓe ɓen, e fewjooɓe ɓen ka juulirde men ɗo, nde juulirde men ɗo, nde Alla moƴƴori e meɗen, addani en haa ka hakkunde teri teri. O fempani en nde ɗo. O waɗi ardiiɓe ɓen, ardiiɓe moƴƴuɓe, tawa kala activité l'islam hatonjinaaɗo, si ɓe hollaama, haray hiɓe weltori, hiɓe tolni, hiɓe sembini. Haray mi weltanike ardiiɓe ɓen e o association ɗo, e mawɓe ɓen, sukaaɓe ɓen, sonnaaɓe ɓen fow. Wakkilaareeji ko wakkilaa ɗo, gila o association o sincaa, golleeji ko waawaa waɗeede, eɓɓoreeji e moƴƴereeji. Tori Alla ɗin moƴƴereeji waɗaaɗi, yo Allahu duumin ɗi. O yoɓa kala tawnuɗo ton mbuuɗu muɗum e miijinooɗo, kono o heɓaali feere. Yo Alla yoɓu en en fow, hara ko aljanna ɓurɗo toowude on o yoɓi en. Amin. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, on jarnaama, on weltanaama. E nootagol noddaandu fii tokkere enɗan, fii yewtudugol ko honno wurnitirten ka meɗen. Nokkuure ko wurnitirtee ko jawdi e ganndal, golleeji moƴƴi. Nootagol ɗum tawee e eɓɓoreeji, ɗum ko e malal jeyaa. Si Alla yiɗi jiyaaɗo makko on, o wurtay mo e waɗugol ko moƴƴi, tawa kala ko ka fii ko moƴƴi wowletee, kanko kadi o tawete. Tawa ko moƴƴi kon, si eɓɓaama, kanko kadi ko fanɗi woo, ko fanɗi wooday ko o waɗi. Ɗum ko e yurmeende Alla, ko e giggol Alla, ko e moƴƴere, ɓay no woodi marɓe, wawɓe, tah few. Wonata neɗɗo o waɗaali hay huunde, o heɓa jawdi tawa o finansaali hay nokku, kono tawa ka ɓe watta ton wonaa ka nafata ɓe, na aduna na laakara. Haray ɗum ɗo ko en jarno Alla, yetten Alla moƴƴi. Ko Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maakunoo kon hadis selluɗo wonɗo ko Sunan Abi Dawuda e defte goɗɗe goo, "Idha ahabba Allahu al-abda," qalu, "Kayfa yasta'miluhu?" Qala, "Yuwaffiquhu lil amali salihi qabla an yamuta." Si Alla yiɗi jiyaaɗo makko on, o huutoray mo, o huuray mo, o gollinay mo. Ɓeyni ko honno Alla gollinirta goɗɗo? E wi Allah hawrindinnamo e gollugol golle moƴƴe ado o mayde. Ko oɗo Allah yiɗi. Allah hawrindinna on tigi gollugol golle moƴƴe. Innama golle moƴƴe, golle ɗe sharia on wi no moƴƴi. Sharia on wi'ata golle tumbodira e golle ɗe. Yo taw hara golle ɗen si e diina, ko waɗira ɗum fi Allah laɓɓina pos, wona fi mantegol ma waccegol ma e heɓugol teddule e muɗum. Yo taw hara kadi no hawrodiri e no Nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Si Allah yiɗi jiyaɗo on, ko ɗum ɗo o waɗantamo. Taway neɗɗo on, o jiyaɗo ɗo, ko o dogata fi mum kon, ko o lakkante fi mum kon, ko o ƴawrata o jolda kon. Way ko golle moƴƴe, tawa ɗe nafaymo ka aduna, ɗe nafaymo ka laakhira. O waɗa ɗum ɗon ado o mayde. Ɓay ko watte kon fof si waɗaka ha mayde nden ari haray taale ndonti, si na hara ko piiji tati, ɗi Nelaɗo maaki ɗin hara ko ɗin o acciri ɓaawo. Wattale ko moƴƴi o accirta ɗin ɓaawo. Haray, mi weltanike ardiɓe o association darande maɓɓe nden e wakkilare ko ɓe waɗi kon fii yo ɗi golleji yo laato. Onon kadi tambitiɓe ɓen, tambitori jawdi, tambitori gandal, tambitori accutugol golleji mum goo, fii no ɗum ɗon laatora. E noone wo no on tigi sembiniri, on jarnama, on weltanama. En tori Allah ɓeydan en yaajen nden, e newen nden, e ɓutton, e teddungal ngal. Yo Allah o okkor en faaleji men dagiiɗi ɗin fof. Ko ronkuɗen kon tawi enen en gaynata, ɓay Allah kanko o ronkata yo gaynan en, yo hollu en himo gayna. Haray wona ko ɗuuɗi mi woni yewtude ɗo, tasay ɓe yewtude ɓen tigi, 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 ko Cheikh Docteur Mouhammad Abdullahi Ba. E hino karama ko ɓe ɗo bus, hino Oustaz Souleymana ɓen ɗo ɗiɗon, e woɓɓe go, e woɓɓe go. Min ko yoɓi fokkintin tum haa ngal demara, mi moltoɗo acci to mi haynare ɗo. Kono hara ngal yehi. Haray mi watta seeɗa e ko Oustaz Abdoulaye Diaby fuɗɗi ɗo ko fiiɓe e karama ko men ɗo, Oustaz Souleymane Mouhidine Ba. No wiri noon o ɗo, ɓee ɗo ko toon men tawi ɓe, ko ɓe teeti men. Ka jaami'a holli men ko ɗo yahete, ko ɗum ɗo watte, ko ni gerdo toon, ko ɓee ɗo huwondir toon, ko ɗum ɗo wat toon, ko e piiji ɗin fof tawi ko kamɓe woni mawɓe ɓen. Ka gandal, ka duuɓi, ka musidal. Ko karmo ko ɓe molanaɓe, towɓe alluwal, gasa yimɓe ɓen buy, anda ittiri maɓɓe. Si tawi no hara yimɓe no anduno ittiri maɓɓe, haray no nano ɓe jogora ɗo ni ɓe jogora. Ka haqiqa, karamo ko ɓe kummaluɓe ka aqida, ka min jangi toon, hiɓe jonniti ɓe corona e teddungal e irritande ɗuuɗa e Afrique on ga, so wona ko docteur Lo e heɓuɓe ko heɓe heɓi ko. Ka haqiqa. Kono kiidi kon fayda ki hittaka ki woni ɗon. Ko lekki kono ñawdortake ɓay koko wowondira. Kono si hewtama ka wiyete karamo ko ɓe tumbodiri toon, ɗum tawa ko wiyete karamo ko ɗo buygoy, ɗum ɗon wonto e feere goy, e hewtoyta toon. Kono noon, ɗokko ko lanɗo e hakkunde bumɓe, ko ɗum wasi haray karamo ko ɓe no ɗuuɗi. Kono si hewti ka karamo ko ɓe tigi tigi tumbodira ɗon, haray na fof woni karamo. Kono ɓeeɗo ko e wonooɓe karamo ko ɓen ɓe jeeya. Ka haqiqa, ko irritanaaɓe gandal. Fota ka ɓe naftore moƴƴi. Wallahi ko mawsu'a ilmiya. Telen kan ka aqida, ene musidal ngal artuɓe ɗo ɓen waawuɓe anndude piiji lugguɗi ɗin ka finde, ka aqida, alaa hewtiiɓe ɓe. Haray en tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah pooɗan ɓe balɗe ɗen, arsika en enen maɓɓe fof battane moƴƴo, arsika en anndugol embere maɓɓe e naftorgol ganndal maɓɓe ngal. Haray min yewtere ko mi yewta ɗo ko wonaa ko ɗuuɗi, ko ɓeydugol wakkilgol on suusina on fii tammbitagol nde jokkere enɗan, nde tawruɗen mawɓe meɗen, tawuɗen diina men kan no tuti en e muɗum. Wonaa non ko weli fii enen neɗɗo on tun gollangol hoore muɗum, beru ka mi yahi ton, e ɓe mi yiidi ɓen, e ko mi janngi kon, hiɗen jeyaa e ɓurɓe kelɗude ɗum e ɓiɓɓe Aadama ɓen. On tigi tun e haaju mum kun, e lowre mum nden, o gollugol haa ara inna, e ɗum ɗo waɗike. Wallahi, Allah no walli en ɗo moƴƴi, ɗen jogii kutu e muɗum. Kono ɓay neɗɗo na timmuɗo, tawa no woodi ka o ɗuytori. Ka ɗuytorɗen, ka ko mooɓondirgol waɗa ko kelɗi. Ɗon mo wowlanaali en ɗum, haray o ɗayni en. Si tawii non nawnaare no e ɓanndu goɗɗo, wota o suuɗu nawnaare nden. So o etike, o anndi kadi nawnaare nden, o anndi lekki nawnaare nden, ko yo ƴettu lekki kin, o waɗa ka nawnaare nde woni ɗon, ka muusa ndin woni ɗon. Hiɗen jogii ella e mooɓondirgol. Marugol ko mooɓondiri ɗon hara lancaaki, ko ɗum ɓuri sattude. En halday fotten waɗen huunde kaari. Waynondiren ɗon, goɗɗo pooɗa goɗɗo inna arii ɗo. Ene an ko honno faamuɗaa e ko yewtaa ɗo ko? Ena min, a, fayda min mi anndaa ɗon hay huunde. Hee, hey. An naari annda kaari en ko huunde kaari ɓe ɗum. Ɓen ko fii intérêt mum jogii. Annda ko ɓay ko ka maɓɓe ɗum wona e waɗeede. Ko ɓay ko kamɓe woni fodduɓe ardagol ɗo. Ɓen ko ɗum ko haaju mum ɓen jokki. A ka nga anndaali ɗum. Min hari mi annda, kono noon no nandani mi goy. E seede mum, huunde kaari, huunde kaari, ndaaru ko kaari en, kaari en o ɓanni, ndaaru ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Min do mi tawta, min kañum kadi, menen do menen jogii to menen kadi association, menen kadi mi jogii huunde kaari. Mi vraiment ko ɗum ɗo maapinimmi. E wona e waɗde campagne, nodda oɗa, hee, min ko mi yiɗon kon, ɗum naa ko gasata. Mi alaa tampinde hoore am. Yaho yaha, tawa fayda no luttoy on seeɗaaɓe ni. Ɗum ɗo si ko ka njulaaɓe, fayda ko nii wayi. Ka karamokooɓe, ko nii wayi. Ka jeunesse, ko nii wayi. Fayda ka jam'iyaaji, woni ko lislaamuyankooji, woni naa lislaamuyankooji, fayda ko ɗum ɓuri ɗuuɗude. Ella goɗɗo goo, kala ittuɗo, so o ittii waɗaama, sago makko ko bee hara ko o fewji ko bee o yurnoo toon o kese kese no ene ko honno ɗum ɗo waɗira. Si tawii o ronkaama yeeteede ko fanɗi woy ɗen hoyi gacce haa feƴƴiti. Min, hay ɓe ɗumannaaki lan. Min ɗo hannde kadi, mi tippa, mi ɓay jakasi mi, hay gooto ɓurata lan ittude. Kono hay ɓe hollitaan lan huunde kaari. Lan nii. Ɗum ko ella moolanaaɗo mo tawata si tawii on ella iwaali, tummbondire men ɗen, fayda nafoore ɗuuɗoyta, fokkitay, kono yaltoyta. Sago men le ko yo huunde ko ene duuma, ko yo continue. Ko wonɗen ittude ɗo ko fii financugol ka janngen diina men kan, maa ka janngen gannde aduna nafayɗe en ɗen. Janngen fii pinal e no dankoren ka meɗen, enen kadi ka meɗen hettoo, tampere nden ɗuytoo ton, majjere nden ɗuytoo ton, boneeji ɗin ɗuytoo ton. Ko finansuɗen fii ɗum ɗon kon, ko ɗum ɗon mar woni jawdi men ndin tigi tigi. Laaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, yaqulu ibnu Adama, maali, maali. Laysa min malika illa ma akalta fa afnayta, aw labista fa ablayta, aw tasaddaqta fa abqayta, wa ma siwahu fa malun tajma'uhu lil waratha. O maaki, ko neɗɗo wiyata ko jawdi an ɗum ɗo ko min ɗo jeyi, kun ɗa étage on kadi ɗo ko min jeyi, o terrain ji ɗa ko min jeyi, ɗum ɗo ko min jeyi, ɗum ɗa kadi ɗo ko min jeyi, e mari kadi ɗo telen kuriya to. no mari huunde kadi. Ɗum ɗa kadi ɗo ko min. Ɗum ɗa kadi mi hetti. O maaki ko marɗa e jawdi ma ndin, ko ko ñaamuɗa, ɗum ɗon no annda si ñaamaama feƴƴi. On to ɗum naɓete, naɓoye ka naɓete ton. E ko on tigi soodi conci ɓorni, si hiɗɗi, ɗin ɗon o liɓi. Maa ko o waɗi sadaka, ɗum ɗon no lutti lannata, maraama. Ko ɗiɗo e jawdi on tigi ni, ko ɗiɗo woni ton. Ko lutti kon mo mooɓante to ronooɓe. No woodi marɓe Konaakiri ɗo terenji 30, 40, o mara hay gooto okkaaɗo Allah. Ɗin non fof o hoɗata ɗin non, pellet. Hombo accani ɗum? Ko wi'gol ko ɓiɓɓe, ko avenir maɓɓe on, ɗum wona sabu ɓe piira, wona sabu ɓe ñaawindira, wona sabu laamuuji jatta goɗɗum, wona sabu enɗan taƴa. Tawa o hertanaano hoore makko goɗɗum, hay huunde e ɗum ɗon ko naɓora laakara. Ɓe mari ɗum bus. Hara en faamuno ko sahaabaaɓe faamuno kon fii ɗaɓɓugol aljanna. Fayda en hato jinnataano e ko woni ɓe yo ɓe arɗo fii mahugol juulirde, maa lekkol, maa duɗal, maa fawtagol karamokoojo. Wallahi. Ndaare. Nde Allah cippini o aaya ɗo, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna." Ɓaa o aaya cippike, o janngaama. Abu Talha, o ari o tawi Nelaaɗo, o wi'i Nelaaɗo, ko neemaaji ɗin ko aljanna o, ko welaye Allah o. Men heɓataa ɗum ɗo haa men okkitira e jawdi ndi men yiɗi ndin. Wallahi, ma indi malun ahabbu ilayya min Bayruha. Ushhiduka bi anni a'taytuha lillahi faj'alha kama tasha, aw min haythu tasha. Faqala inni ara an taj'alaha fil aqrabin. Oɗo Abu Talha, ɓaawo o aaya cippike, o ari o wi'i Nelaaɗo, jawdi an ko mi mari kon fof, mi alaa keye hewtiiɗo Bayruha. Bayruha ko jardin tamaro moolanaaɗo, wonnooɗo woɗɗaano e juulirde Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lano heewno naatugol ton, o yara ndiyan, o fowto, o yara tamaro. O ñaama tamaro, o yara ndiyan, o fowto ton. Himo heewno naatugol e jardin o. Jardin o ko ɗe 600 tamaro no nder makko. Ko ɓurno hittude e jawdi makko ni, ko wiyetee ko ka wonki kin dogata daroo ɗon. O wi'i, mi mara ɓuri on jardin ɗon, mi seediniima oo ɗoo, mi okkii mo Allah. Waɗu mo kala ka tawɗaa himo fodde e waɗeede. Laaɗo maaki, waɗu mo ka ɓeynguure, ka siɓɓe ma. Maanaa, sennditan mo siɓɓe ma ɓen. Seede musidal, musidal on na hannde fuɗɗi. Musidal, musidal wongol contre kaari. Kono noon Lislaam no qirriti wonde musidal ngal, ɓee ɗoo yo ɓe jokkondir, yo ɓe wallondir, yo ɓe jonnindir juuɗe, ɓe waɗa ko kelɗi ka maɓɓe. No waɗi wi'ooɓe association ittu ittuuji, ɗum ɗo, est-ce que ɗum ko sunna? Ɗum ko farilla, wonaa sunna. Ɓe anndaa wonde Lislaam no wi'i, si tawii jooni Allah dandu, an a hawrii e goɗɗo, a warii goɗɗo e hoore kawral. Diya on ɗon wonaa an ittata, ko musidal maa ngal. Diya gorko julɗo dimo, ka men ɗo fewndo ɗo ko 1 milliard 260 millions. Na an wi'a an warɗo on na ya ittu few hay mbuuɗu. Ko musidal maa ngal. Si tawi mo ɓe wi'a min, awo ɗi jokkereeji an ɗan, o ɗuma ɗo tummondire, ɗuma kayeeji, aɗum ɗo, mi watta ɗum. Si tawi ɗum yanoyi hoore maaɗa, tawi ko Lislaam o ñaawata, yani an ittugol ɗum ɗo ko farilla. Wota a ittata ɗum kadi wi'ugol jooni, a mi waɗani mo sadaka, awa mi moƴƴike e makko, ko farilla e hoore maaɗa. Te Allah fewtini Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wi, "Wa anzir ashirataka al aqrabin." Siɓɓe ma ɓe waaju ɓen on taw. Haray ko en ɓeydu wattande fondo muraadu moƴƴo. Jogondirgol ngol, wontirɓe senngo wooto, kafi enɗan, kafi nokkuure. Ɗo yo goɗɗo iwoy nokku goo ara moƴƴina ɓe ka nokkuure maɓɓe ɗon. Ɓee ɗoo sahaabaaɓe ndaare, oo ɗoo o ndaari jawdi makko ɓurndi hittude ndin, o wi'i o okki Allah. Omar radiyallahu ta'ala anhu, honɗum o wi'i ɓaa o aaya ɗoo ari? O wi'i, Nelaaɗo, mi heɓii leyɗe bus Khaybar. Ko udditaa. Mi alaa fewndo ɗoo keye hittuɗo e an jawdi jogiindi valeur hewti ndin leydi ton. Ko honno mi watta? Mi okkii ndi Allah. Nelaaɗo jaɓi, ndin ɗon woni waqf. O wi'i, "Habbis aslaha, habbis aslaha, wa sabbit ray'aha, wa sabbir ray'aha." O wi'i, "Waɗu lasli mayri on ndi woni fii Allah. Moƴƴere ko yalti toon wo sennditana hatonjiiɓe e sennditaneede ɓe miskinɓe ɓe." Ɓe Arabu ɓe wonde nge yawande ɗon ine no ɓe Arabu ɓe okkata ɓe no mari jawle ko lannata ɓe no waɗi ɗum ɓe ay enen en woni tun wuurɓe sadaka, enen ko woni wo ko yen waɗani ɓe ɓe yawanɗen ɗo. Wonɓe e iwde e taƴa maaje, taƴa leyɗe, peyji ara haa ka men ɗo ne'ana en ɗo ɓiɓɓe kotiraaɓe miskin e alyatimaaɓe. Ɓe ne'ay ɗo ɓiɗɗo alyatimaajo tawa on ɗon ben mum mawɗo no waawi ne'ugol 20. Bappa makko no waawi ne'ugol wano ɓen kadi. Na fow kono no woodi ɗum, kono tawa hakkitande mum alaa. No mooɓude ko accee, enen en hewtaali ɗon tawa. No hawni, ɓeyden wakkilaare. On yahay yi'on ka maɓɓe. Étage mo daal 15. 17 daalwa suudu aggidiraandu suudu e hoore suudu. Tawa no hitti wa étage wonɗo ka Niger wal ɗo. Ɓay alaa e nokkuuji ɗin ton ka hitti hewti ko ɓatti hara juulirde Makka maa Madiina. Tawa ndun suudu ko ɗon woni, tawa ko fanɗi o, ko fanɗi e nder hitaande hindu waawi yaltinde 1 million de dollars, 2 millions de dollars. O ina ɗum ɗo mi okki ndu Allah. Tana win ɗon waqf, ndu ɗo ko suudu sadaka ni. Étage ko jinditen ɗo ko, ko honto yiyata ɗon ka windi ɗon waqf? Holle lan ɗum hara ko enen waɗi. No woodi jogiiɓe ɗo étage jowi, jeego, jeɗɗi. Pellet, bal no woodi jogiiɓe ɓuri. Hay wooturu a wiyata no windi ɗon waqf, wiyana ɗum ɓe Arabu ɓe ko ɓurduɓe, ɓe okkata. Enen ko hay okke. Te haray ɓeyden wakkilaade. Wurnite o association mooɗon, ngal tummbondiral mum, nde jokkere mon enɗan. Ɗum waawi, so si en kafindirii ɗo, mo bee waɗi ko be, ko mari feere kon, jawdi, e ko mari feere kon ka ganndal mum, e ko mari feere kon ka doole mum, e ka relation ji muɗum, e mo bee pehu muɗum, en piitɗir ɗum nokku ngootu, en waɗay piiji tawata no ŋalɗini. Gootum waawata ko ɓur ko hato jinɗen kon fof o waawata waɗande en. Lajay heña. Kono si enen ɗo en jonindiri juuɗe mo ɓe waɗi anniyo ko fii Allah, ɗum ɗo mi miijata ko fii ɗum ɗo few, mi wowlta fii ɗum ɗo, mi ɗaɓɓita ɗum teddungal, mi ɗaɓɓita ɗum innde, mi ɗaɓɓita ɗum manteede, mi ɗaɓɓita ɗum bey mi yo mi fewju, be konngol an ngol ƴette, be si mi hewti mi pooɗane jullere. Tawa na ɗum on tigi waɗiri fes, ɗum ɗo Allah mi okkiima. Haray en préparani hoore meɗen ɓaawo on tigi kun gay kun, kun on tigi un temun ka o puɗɗitoyto ton. Haray o tawi toon no moƴƴini haa no feewi. Taway toon no weli. Ko bee noon wakkilɗen jawdi hakkunde wonki kin e jawdi ndin, giggol molnaangal no ɗon. So wonaa on tigi o ŋatindiri ñiiƴe moƴƴi, seytaane jaɓataa. Kala ko o ƴetti, seytaane, "E, ɗum ɗo, ɗum ɗo fuu. Ko ɗum siinaama jooni ɗo sadaka fii Allah." En taway ɗo jooni goɗɗo siinaama ɗo, awa fii ɗum ka, o association men on ɗo, haray ɓe lanndi en ɗo mo ɓe yo waɗu 1 million. E 1 million. Ɗin ɗon fof ko ɗum watte. So itti on 1 million, haray himo sikka alaa ko o waɗaali. Yani, yutbi'u dhalika al-manna wal adha wa tashakki wa, e no gasa, du'a ɗo e conteneur ma on waɗi hunde ka men ɓe arɗo. Nangila ɗo ara kono wallite men ɗo, ɗo mari ɗon 150 millions. Ndaare, ɗum ɗon, si ɗum ɗon mani, jeejiraaɓe ɗum ɗon. O naɓa ɗum ɗon, o régulata ɓe na, donc ɓeyni ɗum ande ko conteneur hettoto. O ɗon hara ya ɗum yo wawi continde. E kono wattuno ha min na kina buy ɓen ko 150. Tawa ko mo fayda mo tugganta Allah tinde e leydi jonnuɗa ɗi. Mo lotata ko longal. Nga no annda nokkeel goo, si a ɓiƴaama ko bee sottira hoore maaɗa, ma sottira jawdi ma, ɗuuɗundiri jawdi ma seeɗaari. Kono wota yejjutu kadi gaɗa to. Haray ka raɓɓiɗi ɗon, wakkiloɗen. En anndi ko woni ballo men wo ko Allah, fewndo ɗo taw. Ko beru ko waɗanɗen hoore men wo. Ɗum noon wakkiloɗen. Si a anndi ko an woni e dankaade hoore ma, wota accu wulla. Wakkilo. Wakkiloɗen ka meɗen darnugol lekkolji ɗin, ɗen metti danko ɗum wuura hara ɗum yirbaani. Te ko faandaa kon, wonaa maadi ni ɗum yo daro. Ko yo ɗum rimu, ko ɗum waɗanaa kon yo en yi'u, yo en yi'u nafoore muɗum. Ɗum no hatonjini e tambiteede, no hatonjini e dankeede, ɓe heɓoo ko yoɓee jannginooɓe wonɓe toon ɓen. E piiji aalaaji huutorɗi ɗin. Wano anndirɗen non, kono enen fow si en mooɓondiri en ronkii ɗum, ɗum haray ko e meɗen woni. Wallahi, suka goɗɗo goo men, mi yahi ɗo, tawi ka men waynondirno, kanko o ƴettano ka waggol Dirasatul Uliya. O yimmi o hooti ka maɓɓe Riyad. Min yiididaali haa ko waɗi doctorat, mi arti, wonti ɗo wano duuɓi fayda nayi. Mi arto mi tawi ɓe ƴettii mo Jami Islami noon, himo ko fonctionnaire jo toon. Min yiidi, mi annditi mo, mi ronki mo annditi, kono kanko min yewti noon, ɓe ƴetti mi ka oto makko, mi yehi, min soƴƴoyi ɗon nokku goo. Awa, mi lanndi o, min e, a darni suudu, ko honto darniɗaa? Ko Riyad toon kaa ko Madina ɗo? O wi, ko tuma mi darnani Allah suudu, si mi darna hoore an suudu. Miɗo ƴettuno ndin aadi. O wi, kono mi woɗɗini, tanƴini ɗo e ko arata. Haray mi gaynii ɗa. E, o jonni mi numéro makko on. Minen hitaande heedde ɗon mi yehi umra. Mi noddi mo. Mi waali yidde. Mi noddi mo. Min hiwrndi ka téléphone. O inni, a, o inni, alhamdulillah, Allah newniino. Ko e Afrique toon, kono mi wowlantaama ko e leydi hondi. O wi min kadi mi didi suudu an. Nani Allah suudu, so darna hoore makko suudu. En jogiiɓe ɗin annuyeeji. Hiɗen yawani ɓe, kono ɓe ɓuri en goy. Wallahi ɓe ɓuri en. No mi yirta ɓe waɗa noon sadakaaji suuɗaaɗi, hara gooto anndata. Ko naa ko wacce ni, he Alaji kaari, ɓe wanno ɗo huunde kaari, he ɓe nodduno ɗo yimɓe, ɓe waɗi ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɓe jonno ɗum haa saba kaari. Tawa ko gunndo, ko anndi wo, ko an okkaaɗo on e kanko okkuɗo on. Ke mari woɓɓe, jega ene maɓɓe, mino anndi woɓɓe goo no woodi waɗooɓe. Kono ɗo ɓen ɗan min o woodi noddooɓe lan, jonna mi goɗɗum inna ɗum mi torike on, yo taw hara tammo men on wo ko Allah, to goɗɗo goo anndu. Kono ɗuuɗa, ɓeyden wakkilaare, annden wallahi koko wakkiliɗen waɗɗen ɗo wo, gollirɗen jawdi men ndin, e ganndal men ngal, e ɓanndu men ndu, haqqille men ɗen, fii heɓugol ko ɗum ɗon woodani en to. Haray ɓeyden wakkilaade. En gaynaali golle goy. Fanni neɗɗo naataali aljanna, haray o gaynaali golle. Waɗɗen kon taw fii soodugol o aljanna, ko waɗɗen kon ko jelu heɓuɗen. Anndi aljanna on ko wonkiiji men ɗin e jawdi men ndin wonɗen e ittude fii en heɓu aljanna. Ko jelu heɓuɗen pourcentage taw fii heɓugol aljanna on ko jelu. No, si ɗum no yi'eteno, en tawayno koy, haray no jolti koy. En wi'a ɗo, dola ƴawi cippike. Gasa ɗa kadi haray no ƴawi. Woɓɓe no cippani. Ngam maana muɗum wakkiloɗen, enen ɗo, si ɓe sukaaɓe mi reeni yeeso an ɗo, e njulaaɓe woɓɓe goo no gaa miɗo reeni, e karamokooɓe ɓen ɗo, e mawɓe ɓen ɗo, si enen ɗo en hawti en nangi fii Alla, fii jokkere enɗan meɗen, fii avenir ɓiɓɓe men ɓen, no ɓe heɓa pinal, ɓe heɓa cuucal. Wallahi, en gaynay. En gaynay few. Kono noon, si tawi ko woɓɓe tun nangi, woɓɓe no waɗi ɗum ko samakala, ko awaamu, marsata. Ko min fuɗɗi nde juulirde amen Ba Wasir ɗo, ɓay min jooɗike jonde amen aranere nden. Jooni min haldi nde ɗo jonde, mo bee e amen menen wonɓe ɗon ɓen yo won diwri. Tawi ingénieur ɓen waɗanii men e budget on, ko nde financete kon ko 3 milliards manque ɗum, tele wano 45 millions. Ani 2 milliards 900 e goɗɗum million ɗo. Min jooɗi yewta seeɗa, yette sojo ɗon Alhaji Abdourahmane. Ko yette soɓe ko ɗin ɗiɗi jooni. Ko gasa ɓe wontino bari, hara mi anndaali. Wii ɗon konngol e ɓe ɗon ɓen, no woodno toon ɓurɓe mo moyen. O inni hee, enen ɗo fof, enen wonɓe ɗo ɓen, alaa won e luwaas. Fof, mo ɓe ko e galle mum woni. Woɓɓe ko étage ji, woɓɓe ko village ji, woɓɓe, almi en fof mo ɓe no e galle mum. En fof ɗi galleeji men wonaa juuɗe jonnira haa ɗe darna. Ko mo ɓe kata kata ni haa darnani hoore mum. Ka, mi wi, hii, hay min karamokoojo. Suuɗa no darntuno, na jonniraano juuɗe ley toon. Ga, dow ga juuɗe sori toon. Kono to ko lakkeran, ko min kata katan ni, anndi ka ƴawi ka sori, haa mi heɓi. O inni awa, si en waɗii wonde mo bee wi'i awa ko suudu an ndun ni, nde juulirde, ko suudu an ndun ni. O wi'i, wallahi, en ɗaɓɓataa ballal naa gaɗa naa gaɗa. En gaynay few. Amma noon, si tawii en kontaa ɗum ɗo fayda, ko on tigi konti ɗum, ɗum ko huunde secondaire, a ko ɓeru, on tigi heɓi mbuuɗi alaa haaju, ɗi naɓiree ɗo. O wi'i, ndimaadi meɗen neeɓay leefude. En tawi ko goonga. Mais ni awa jooni, mo ɓe yo huno. O inni min mi waɗi 50 millions. Men fof men ndaari ndi. Ɗo, wallahi, men fof ko men eɓɓunoo ko mo ɓe dirtino yeeso. Hii. Man sanna. Man sanna fil Islam. Wallahi. Ɓe ndaari ndi, a ɗo. Ɓe awni ɓe inni ha, awa, mi yette bari ɓe meɗen heɗi on. Ɓe inni ɗo yette soɓe ɓe fooli. Ɗo ɓe fooli fes min jaɓi. Ko ɗon tun noon de. Ka haqiiqa, wallahi woni fatu. Ka min jooɗinoo ɗon, min heɓuno ɗon 300 e goɗɗum million hewraaɗi ɗon. E nden jooɗande. Ɗum ɓen fof min firti, fof mo ɓe ko eɓɓunoo ko ka ɓernde. Ko ɓaawo ɗum min jaliniroyi. Min ka mi eɓɓunoo ɗon, mi tawi be mi waɗa wa ɗum kadi laawi ɗiɗi. Mi tawi mi hersi. Allah no anndi, ɓe Allah no anndi, mo anndi ko woni ka ɓernde am. Ko mi eɓɓunoo kon hari, mi, Allah arsikila hunde ka, ko karamo ko hen ɗum an. Mi tawi, ɗum ɗo no hersi. Almuhim, ko honno mi faala en wiide, ko ɗe golle men kafaaɗe, tawi en jogori ƴakkirɗe, en waɗay ko kelɗi yimɓe ɓen jiɓo ko honto ɗum iwi. Si tawi noon e wiya, ɗum ko kaari en, boykotooɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude, sortooɓe koyɗe ɓen ɓuri ɗuuɗude. Wallahi marsataa few. Wota en habbo non ko woɓɓe goo no iwoy nokku goo ari waɗane. Gasa no gasa woɓɓe iwa nokku ara waɗana en juulirde. Maa no gasa ɓe ara waɗana en classe ji. Kono yo ɓe kipan en, jannginooɓe ɓen, e janngooɓe ɓen, e piiji ɗin fof ɓe danko si bonii, e maintenance on fof ara kamɓe en heɓataa ɗum. Ɗum haray ka raɓɓiɗi toon ɓeyden wakkilaade, jogondiren. E ɓaawo koddoriyee Alla on, si tawii gollay ka meɗen ko enen yimɓe jeyaaɓe e nokkuuji ɗin, fewndo on ko ɗum fewndi. Ɗum noon haray ko e ɓeydu wakkilaade. Haray mi jarnii on, mi weltanike on, mi du'anike on. Yo Alla ɓantu o association, ɓanta fii makko, ɓanta wonɓe e tampitaade mo ɓen. Karamokooɓe ɓen mba, njulaaɓe ɓen mba, mawɓe ɓen mba, sukaaɓe ɓen mba, sonnaaɓe ɓen mba. Toriki Alla, ko wona e yanngeede kon to Alla bonnu. Yo Alla yanñu arsikaaji men ɗin, heɓen jawdi ɗuuɗundi, waɗaandi barki, o arsika en kadi huutorgol jawdi ndi ka haani ɗon. Yo Alla ɓeydan en yaajeende e neweende e ɓuttu e teddungal e liimaan. Yo Alla fooɗu balɗe men ɗen e hoore diina, ka o woni e jaɓude, hara ko ka o yiɗi o yarli ka. Falje men ɗen yo Allahu yaafo ɗe. Moƴƴereeji men ɗin yo Allahu ɓeydu o sowana en baraaji. Yo Alla yaafan en mawɓe meɗen. Yo Alla fewnan en geɗalɓe men ɓen. Yo Alla fewnu en enen e ɓeynguureeji men ɗin fof. Alla waɗu en moƴƴuɓe, Alla waɗu en malaaɓe. No hawtiren ɗoo nii, fii nde jokkere en ɗan ɗoo, yo Alla hawtu en ka aljanna ɓurɗo toowude. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad. Jazakumullahu khairan. Min kadi. Jooni, waɗde ɗo mari mawɗo wayni. Alaji Ismaila. Min miti. Min miti. Miñiraawo makko Alhaji Safiyatu.